الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم ما أصبحنا به من نعمة وعافية وستر أو بأحد من خلقك، فمنك وحدك لا شريك لك، فلك الحمد ولك الشكر. اللهم إنا نسألك خير ما في هذا اليوم وخير ما بعده. اللهم إنا نسألك فتحه ونصره وبركته ورزقه. اللهم إنا نعوذ بك شر ما في هذا اليوم وشر ما بعده. اللهم إنا نسألك زيادة في الدين وبركة في العمر وسعة في الرزق وصحة في الجسد وعفوا من الحساب وأمانا من العذاب ونصيبا من الجنة وارزقنا النظر فيما يرضيك عنا. اللهم إنا نسألك من الخير كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم، ونعوذ بك من الشر كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم. اللهم إنا نسألك من الخير ما سألك منه عبدك ونبيك، ونعوذ بك من الشر ما عاذك منه عبدك ونبيك. اللهم إنا نسألك الجنة وما قرب إليها من قول أو عمل، ونعوذ بك من النار وما قرب إليها من قول أو عمل. اللهم إنا نسألك أن تجعل كل قضاء قضيته لنا خيرا. آمين. الحمد لله رب العالمين. En yetti Allahu subhanahu wa ta'ala, on newɗo e fattangol ɗo bimbi ɗo wondude e cellal, e gomɗinal, e hettaare. Nden toro Allahu subhanahu wa ta'ala yo duuminan en ɗi nemaaji makko ɗo e hoore meɗen. Nden toro mo yo newnan en mo yettugol mo batte ɗi nemaaji ɗo. Nden toro Allahu subhanahu wa ta'ala yo Allah dandu en gollitirgol ɗi nemaaji makko ɗo e ko hino lorra en, o tawata kanko Allahu subhanahu wa ta'ala himo añi. Nden toro Allahu subhanahu wa ta'ala tawɓe nawnuɓe fof, julɓe e heeferaɓe, yo Allah ndikkin ɓe. Julɓe, yo Allah waɗan ɓe waajitorɗum. Yo Allah tawata ko montiran ɓe bakkaatu. Yo Allah tawata ko ɓantiran ɓe darajaaji aljanna. Nden toro Allahu subhanahu wa ta'ala siɓɓe men feƴƴinɓe fof, yo Allah hinno ɓe, yaafo ɓe, naada ɓe aljanna. Tentini jogiiɓe haqqeeji ɓen e hoore meɗen, ɗum ko mawɓe men ɓen, e karamokooɓe men ɓen, e kala moƴƴiɓe e men ɓen ɗon. En toro Allahu subhanahu wa ta'ala yo Allah okko ɓe aljanna ɓurɗo towde, aljanna firdawsi ɗin. En toro Allahu subhanahu wa ta'ala kala tawɓe no jogii nawnuɗo, ma hino nawni kañum tigi, en toro Allah subhanahu wa ta'ala ndikkin ɓe, yo Allah wownu ɓe muñña ko ɓe jarriba ɗum. En toro Allah subhanahu wa ta'ala kamɓe nawnira, yo Allah ndikkinan ɓe non. Woni ko nawnaare hakkille, ko nawnaare ɓanndu, ko nawnaare wonki, yo Allah ndikkin kala nawnuɓe ɓen. En toro Allah subhanahu wa ta'ala waɗa ɓe hara ɗum ɗon ko laɓɓinirɗo ɓe, ɓoori ɗum ɓe bakkaatu. En toro Allah subhanahu wa ta'ala kala tawɓe no jogii annde e ɓitteende, e sonja, e suno, ka ɓeynguure, ka dewle, ka jawle, ka woninde, ka kaydiiji. En toro Allah subhanahu wa ta'ala ittan ɓe suno, yo Allah ittan ɓe sonjaaji, yo Allah ittan ɓe ɓitteende, yo Allah newinan ɓe, yo Allah wownu ɓe muññagol kon ko ɓe jarriba ɗon. Yo Allah tabaraka subhanahu wa ta'ala ko fii yo montiran ɓe bakkaatuuji maɓɓe ɗin, yo tawara ko fii yo townan ɓe darajaaji maɓɓe ɗin ka aljanna. En toro Allahu subhanahu wa ta'ala mawɓe men wuuruɓe ɓen, yo Allah junnu balɗe maɓɓe ɗen. Yo Allah junnu balɗe men ɗe wonde maɓɓe. Yo Allah okkoren ko dagii ko fawtoren ɓe. Yo Allah okkoren jikkuuji moƴƴi e neediiji moƴƴi ko wondiren e maɓɓe ɓen. En toro Allahu subhanahu wa ta'ala yo Allah okku en du'aaji maɓɓe e barkiiji maɓɓe. Fay e men ɓen, tawɓe hino feewi ɓen, yo Allah ñinnu ɓe e peewal ɓen. Tawɓe hino seli laawol ngol, yo Allah artir ɓe, yo Allah fewnu ɓe. Yo Allah waɗu fay e men ɓen hara ko ardotooɓe. Yo Allah waɗu subhanahu wa ta'ala fay e men ɓen hara ko feewɓe, moƴƴuɓe, moƴƴinaaɓe. En toro Allah subhanahu wa ta'ala, yo Allah junnu balɗe men ɗen e balɗe fay e men ɓen fof. Yo Allah okkoren ko dagii ko ne'iren ɓe. Yo Allah okkoren jikkuuji moƴƴi e waajuuji moƴƴi ko hiɗen ne'ira fay e men ɓen. Kamɓe kay eɗen toro subhanahu wa ta'ala yo Allah junnu balɗe maɓɓe ɗen, haa okkora ɓe ko dagii ko ɓe fawtoren, haa okkora ɓe du'aaji men e barkeeji men. En toro Allahu subhanahu wa ta'ala yo taw ko hannde men on ɓuri moƴƴude e di hanki men on, yo taw ko janngo men on ɓurta moƴƴude e di hannde men. En toro Allahu subhanahu wa ta'ala yo moƴƴin golleeji men ɗi fof, tentini battane ɗen. Yo Allah junnu ngurndan men ɗan, o moƴƴina golleeji men, inchallah. Hara en toro Allah subhanahu wa ta'ala yo hawrindin e sawaaba. Hara ɗon anndi, julde nde no feƴƴi, yo taw hara feƴƴi e jam e hoore welo welo. Yo Allah taw hara Allah subhanahu wa ta'ala waɗi ɗum ko moƴƴini ɗum hakkunde ɓeynguureeji haɓɓuɗi ɗin. Yo Allah taw hara moƴƴintini hakkunde fayɓe ɓen e mawɓe mum en, e sonnaaɓe ɓen e duuɓi ɓen. Yo taw hara ko welo welo, inchallahu, sabu no aduna o fen ɗo ɓitteendeeji no woodi. Haray e ko winɗen kon, ɗen fuɗɗino yewtereeji fii famiiji ɗin. Ko waɗi ko famiiji ɗin woni fondation on. Si ɗon bonii, Ko ɓuri kon bonay. Si ɗon moƴƴi, haray woni nafoore aduna ɗo e nafoore lahara, haa ka qaburu, haa ka hasboore, haa ka halijanna. Ɗiɗo fof e wooli ɗi nafay. Wallahi, sa heɓi gorko moƴƴo, o nafete ka wuuri ɗon. Si on maayi ka qaburu, a yiyay nafoore makko. Ko noon si on naato e aljanna, a yiyay nafoore mum. Ko noon kadi si ko sonnaajo moƴƴo. Haray ɗen anndi enen dewgal ngal ko dewal. Na ittagol tuuyo tun. Inchallah. Haray en fuɗɗino fii sonnaaɓe ɓen. Haray en wolta problème ji ko fewndi actuel, ko fewndi. Ko tawata hino waddude yimɓe. Ko yoga e solution ji addeten taw seeɗa, inchallah. Haray ɗum ɗo ko sonnaajo wona fewtinede. Go'o go'o, ɗen tori sonnaajo, kala sonnaajo julɗo, yo anndu maloore makko nde ka aduna e ka lahara. Piiji tati. No e nder mum piiji tati. Go'o go'o, hulugol joomi makko. Ko hulugol Allah atti kala mo huli Allah, Allah moƴƴama piiji. Ɗin mun ɗum ɗoftagol mboodi makko. Ɗum ɗon jeeya ka nder kulol Allah. Ɗum ɗo kadi haray inchallahu kala julɗo waɗana ɗiɗi en ɗo. Se ndaari e aaja Qur'an ɗen hari en. Tammun ɗum kadi o rerɗa. E on ɗum e malingol moodi makko, fi on ɗum haray si o moodi makko malama, haray ɓe ngurde malama. Haray ko konngudi pulaar wonde en utilisé, aɗa en anndi fof no wiigol ko weltingol, maargol oya ɗumanno, malingol moodi makko. Go'o, ko kulol Allah wiɗen. Ɗiɗi, ɗoftagol. Tati, inchallah, malingol moodi makko. Ɗiɗo fof ɗe mari telema kulol Allah ngol, en ala ko heferaɓe woni kon. Kono ɗoftagol moodi makko, inchallah, so yehi ka psychologist ɓen, ɓeɗo fof ɗe wawi adde preuve ji ko wonɗen, aray ko wolten kon. Kulol Allah ngol ɗe wawi adde aaje Qur'an, haray buy e mon nandi, inchallah, ɗe wawi adde preuve ji ko timmitis ko tawata, hara ko expert ɓe on field ɗon kadi. Actually, ɗo yo mi muuto, a nane Allah wadde research, ndaara seeɗa. 1950 nattiri ɓaawo, ko honno ɓe dewle ɗe wonirno Amérique ɗo. Go'o, ɗiɗi, mi yilti mi yahi ka Christian ɓe, ɓay religion diina ko diina tun. Actually, ɗe nganndi enen ɓen ɗe fotti piiji goo. Mi ndaari Christian ɓe kanke ko honno ɓe wonno e wolde, e fewndo ko honno ɓe wolde. Aray ko ɗum waɗi kala ko wolten ɗo, haray eɗen jogii en tippay ka yeɗɗi, si wolen inchallah haray, sifa ɗin piiji kadi mo landike haray nayi ko wonti humpitaaki fii mum. Ko e nder ko yewta, on addora e preuve ji ko Bible no gasa, e ko psychologist ɓe woli ko hara ɓe no waawi vérifier e wolta kadi sina hara ko hunde wonde authentique. Hara ko mainstream kadi wolten. Mainstream ko tawata hara no annda. En wona make sure sen addi newspaper article, haray ko paper anndaɗo. Haray ko mainstream. Ɗum kadi jama on haray inchallah, haray nde ɗe wora ɗen eɓɓani. Go'o wiɗen ko yo on tigi anndu secret maloore makko nden aduna e lahara ko hulgo Allah. Ɗiɗi, honɗum ɗoftagol moodi makko rerɗa fi yo male. Jooni noon ɓay ko yo malin moodi makko, no jeeya ko watta moodi makko welto male, ko yo wallu moodi makko ɗoftagol Allah. No wallirta mo no si o nawni, no wallirta mo ka teren ka financial, yo walla mo ɗofto Allah. Tentini anintingo mo fi yo juulu waqtuji Allah ɗin. Tentini anintingo mo yo selu ko harmi. Haray yen faamu enen diina men kan, Nela no wi'i mo jombi, haray o heɓi feccere. Diina makko no ndeya feccere, haray yo hulu Allah kan kadi. Ko no faanda, parce que debbo on ko yo wallita mo yo hulu Allah. Si ko gorko kañum kadi jombi, haray debbo on ko habbitoyi mo ko yo hulu Allah. Haray en fop, en fof sen heɓi ɗo kam mbuuɗi heɓoto. I, hara an e ɓeyngu rewo heɓay, sa yettaki ɓeyngu ma, o monanta mo. Hara kadi a janfike mo. Ko noon debbo on, ko noon kadi nafoore jeeɗiɗi ɗin. Jooni noon ko noon tañƴi ɗin aljanna, ko ɓuri hittude kon, ko duumata kon. Gorko on, debbo on himo wuumi, himo tiggi, fof no waccude mo. Kanko tawa o wallata moodi makko. Ɗum ɗo haray moƴƴaali. Tati, yo wonu jarnowo moodi makko, yetto mo, ko wiyete grateful. Nela sallam maaki, Allahu subhanahu wa ta'ala, o kala debbo mo anndanɗa hoore ma, o wata wonde e ɓaawo moodi makko, e hoore o jarnata moodi makko, oɗo haray Allah yiɗamo. Kono hannde ka dewle, mo ɓe no ƴettude advantage oya, mo ɓe ko faala kon. No gasa ko wondira ko ɓay gorko no yoɓude luwaasi. No gasa ko ɓay gorko no yoɓude bilji goo. Hara mo ɓe no jogii agenda ton, hara tino jogii ton agenda. Ko ɓay Allah no waɗa. Ñande o heɓi feere ɗum ɗo wo. Subhanallah, haray wayondirama. Ma awa bewre nden haray ari. Mi yite ɗum ɗo. Ko wi'irano yo jommindire na fi ɗin piiji. Ko ɗum waɗi sin addu dewal ngal. Na fi piiji matérialistique. An, min, ko ɓay oɗo no yoɓandira luwaasi, ko ɗum min wondiri. Ko ɓawi mo yoɓude bilji ɗin, ko ɗum men wondiri. En addino exemple rewɓe, sonnaɓe, sahabaɓe, kamɓe ɓurno modi maɓɓe marde mbuuɗi. E vidéo ji feƴƴi ɗin o wolin ɗum. I, no jeeya mum Ibnu Mas'ud, neɗɗo sahabajo ɓurɗo tinnade ka diina, ɓurɗo wawde janngo Qur'an, ɓeygu makko no ɓurno mo marde mbuuɗi. Tawi ko ɓeygu makko wallitotomo, kadi ko ɓiɗɗo makko on. Ha tawi ɓeygu makko ala hay ko itta sadaka. Holli si ko mbuuɗi ɗin financial on tun nun, hara wawno waydirde. Kono na ɗum, enen noon hannde ɗen jogii faljere. Of course, financial no tawa toon, par ce que ko Allah yewti fii mum. Hannde kala ko woni ko moyen financial mbuuɗi tawe. Kono na yo taw ko fii mo yoɓude luwaasi tun, fii mo yoɓude bilji ɗin tun. Ma o ñande ɓurɗa mo, o waydiri no. So kala debbo mo yettata moodi makko, hewre wawa tawde ɓaawi makko, ara eɗen anndi ko Nela sallam kamɓe fiyonno. No jeeya mum kadi o debbo yo woni muññiɗo. Ɗen anndi ko muñal tun gaynata. Hay mo janngi ha gayni e l'école, o muñi, sinon o janngata. Kala ko watta, ko si a muññike si waɗa. Sinon o wata wonde. Donc, yo o muñño, o weltora ko Allah jonnimo kon. O gorko ɗo ko Allah jonnimo ɗo. Wallahi, on gorko on si jombano on debbo ɗon, gorko on jombano debbo o kadi. Kono noon kadi ɗum ɗo en ara e fii rewɓe. Haray yo anndu kanko ko ɗum ɗo Allah muuyi suɓanimo. Hay so ko maɓɓe makko ɓe suɓannomo. Haray no jeeya e ko tawata ko koddori e Allah. Probléme mo jogii en hannde, mo bee ko yo wulita ɗum, mo bee wata moƴƴinde. A yiyay ɗo goɗɗo, o golla e compagnie, patron on no metti fii, o débrouille ɗum haa e faamodira. O ƴeewa ɗo e taxi, taximan ji no metti fii, ɓay tun mo hawji. Ɓay to haa faamodira e taximan ji on. Fiyata taximan on cippi mo, a bete fii yo nammo. Kono noon kadi si o client ji o jogii, client ji on imma ko patient ji o jogii, si o gollowo, si ko gollowo nurse. Mo bee o client tun enen hannde, o client, si ko a looyaajo, o client hannde ɗen, ko gootum. Patient, client ɗum e fof ko gootum hara hannde ɗen. Si a yiyay mo muñño ɗon, hara on ɗon no yenude mo, o tuttude mo, kono o muñño ɗon, ɓay mo anndi o golle makko o waɗa. Himo waawi muññaade ɗum e fof, kono wata muññaade moodi makko. Subhanallah, ɗum no hulɓini. Ɗum ɗon no kaani, hino ɓolɗi. Hi? Ɗum ɗo ko yo taw hara o wonay o muññotooɗo. Yen anndu na malaa'ikaajo jombi mo. Ko ka aljanna ɗum heɓoyto, inchallah. Yen anndu, kan kadi ko ma on tigi waɗa effort seeɗa, mo bee wonde, mo bee, donc yo taw ono muññiɗo, o muññora ko Allah suɓani mo kon. Hay si kanko o suɓike, ɓay koye laaɓondiri ko arano min dala suɓo goɗɗo, hara lan tan ini ko moƴƴo. Si mi tawoyna ɗum, mi eto. Kono probléme on, hannde ko mi wulita tun, min. Mi ala waɗde effort hay fus. Probléme arano. Probléme ɗimmo on, lan haɓɓiti ko mo mi wondi on sansata. Si ko sonnaajo, mo haɓɓiti ko moodi makko sansata, jokka mo kanko. Big mistake. Wata wonde. Ko an sansata hoore ma seeɗa seeɗa, o ya adaptoro, o ya yi'e kañum kadi. Ɗe ngani ko contaminés, ko contagious, ɓe na curse is contagious, hunde raaɓay. So tawi ko fottuɗo wo a moosanay lan, waɗi min kay jooni ko mi dummino on iwiray doyi, doyi, doyi. Kono hannde min lan haɓɓiti mo wondi on kanko sansata, min mi sansata. Yilan haɓɓiti kanko on mi accantamo, hetti ɓe fof la e muññaade. Fof ina lan moƴƴi. Donc, no jeeya mum kan ɗen tori banndiraaɓe ɓe janngo ko yowondiri e diina kan. Na yo ɓe hetto ko worɓe wallata ɓe tun. Par ce que si gorko on ari wowli wonde, ɓe sikka ko intérêt gorko on. Kono en tori, diina o wino debbo yo janngo, gorko yo janngo. Yo ɓe janngo, ɓe annda diina kan. Na ko wolte ka media kon, na ko imamu wolta ka khutba kon, yo on tigi janngi ndaara. Par ce que no jeeya ko wonno e fallaade. So yi hannde ɗen respecti o aduna ɗo, par ce que en janngo, si ko nursing watta, a wakkilto jannga ha. Wallahi ɓe influence psychologically, wallahi hara annda intuitively. Mi addana exemple ko holta, ha tawa hannde, ko tawi ɓay yimɓe en janngi seeɗa, hiɓe influence, hiɓe hooli ɗi piiji. Awa, hay si ko fenande ɓe hooli. Ɓay tun ɓe bombardama. Hi? Ko ɗum wano oya, goɗɗo ndo mo inni Adolf Hitler. On ni wo, sa répéti fenande laabi wulori, yimɓe sika ko ne goonga. En bombardanoma piiji, a jaɓi ɗin ɗon, ɗe sika ko non woniri. Par ce que ko ɗum fiyo nun en janngi, ha? Jooni noon diina an kadi, a janngay ya. Wallahi no duumorɗa jannga ɗum ko nun Allah waɗi jaɓa piiji ɗin. Hara en tori mo be yo janngu diina kan. Ɗum ɗo woni honɗum tawo ɗi nayi. Maale, ye. Maale joyi. No jeeya e mum kadi, yo gorko on, yo debbo on nunɗan gorko on. Yo wonu frank, o laaɓana gorko on. No woni noon, en tori mo be o mesure konnguɗi mum ɗin. Kono si a mari, a fanki, oya, o annda ko wirni. Awa, a haɓɓitoyke, jooni noon ñande ko ɗum waɗa e backfire. So on tigi waɗi makko e laal mo, accu haa hara tan no wori, woni convenient, expliqué ma, inda ɗum ɗo feewa, ko ni duwa gerdere. Kono si a moɗi ɗum a fanki, ñande ko a fetta e ɓay ko a neɗɗo. Aray annde wono Iceland, on pays ɗon ɓuri fande e nder aduna o, Iceland. Ɓen ɗon, Kamɓe ton hari ɓe waɗi interdit yo goɗɗo mono, goɗɗo monotako. Ko ton suicide rate on ɓurno ɗuuɗude, ko ton yimɓe ɓurayno wartade. Parce que tawi o moni ke na e hollu no moni. Al-Islamu neɗɗo o monoto. Kono sa moni e contrôle a konnguɗi ma, ɗi explique ko ɗo mettuma. Inchallah, woɓɓe goo change e adapte o. Naya, ko ɗum ko ya laaɓan mo kadi. No jeeya e laaɓa on tigi. No jeeya e mum kadi, yo on tigi debbo, yo woni hara mo pari, woni ka suudu, woni ka chambre. So inni paragol, na conci satta piriji. Actually, enen en duwa wonde smart. Ɓe, ko ɓe wiyete ɓe star ɓe fof, na piiji satta piriji koy. Ko so ɓe wattike si satta. Ɗum woni enen en faamaali. Ko piiji simple ɓe wattata. Ko so ɓe wattike a gayne, ɓay ko kamɓe wattiɗi, ko neɗɗo woni e sattinde prix on. Ila nden ñande no woni brand name. Kono originally na brand name, Costique on ko ɗum waɗi brand name. Pet. Donc, hara nde ɗen nginda yon tigi saɗɗu yo laɓe. Wallahi, hay si ko conci neeɓuɗi. Si ɗi laaɓi tun, o watti kadi, o waɗi mouvement ji goo, haray ɗi laɓaama. Haray o laɓaama. Ɗum kay nayi ko satta prix, ko yahgol ɗo sooda piiji, ko annduɗen brand name. Na ɗum dey fandiri. It's totally different. Si tawi tun yeeso ngon hentike, konnguɗi ɗin laɓaama. O waɗi mouvement ji goo, haray lanni, ko watti ɗon ko laɓaama, haray fof timmi, haray ko no falɗen. Yo taw toujours, hara mo labini hoore makko, mo yoɗi konnguɗi, yo taw hino ɗaati, e kuuɗe ɗen hino newi. Kono hannde ko wiyetee féminisme faamaaka ɗo, ko ƴaggangol bewa, wowla haalaaji siiɓo, ŋerma yenna. Ɗum newata e gooto e nokku. Actually, haray ɗum holli on tigi psychologically on ɗon o wona comfortable. Parce que mo sikkude ko yer ko bombaade, yer ko waɗi violence o, ko ɗum hettirta haqqe makko. Ɗum ɗo ko haray holli o ɗo, himo jogii ko wiyetee problème nder ton. Konko mo sikkude ko ɗum ɗo faala remplacirde. Sina no wowliri doy, explique ɗa haa moƴƴa, on tigi faamay. Wallahi, gorko yurmeteeɗo, marɗo hakkille, sa explique mo o jooɗto, o tasko. Parce que kanko mo anndi tigi tigi, ko kanko duwanama muññaade. Kono sa a woni yenna o ŋerma, na e payko ma si woni yenna ŋerma, hay sa wonna en kum faala on haray, kun ɗon ala gikke makko, ɓiɗɗo ma mo heɓuɗa reedu. Hara an tigi o weltama, ɓiɗɗo ma mo heɓuɗa reedu. Hay nene ma e baa ma si woni yennoɓe ŋerma sowno sowno, nene ma e baa ma heɓe mo ɓen. Ndaara ɗo koye jiwoy. Koye falte piigol nen makko, ɓay tun nen makko ŋermay koye. An kay noon miijiti, an noon debbo on ɗa wadde ɗum moodi ma. Ko ɗum tan jiɗɗa. Donc, yon tigi suɓu konnguɗi ɗin. Déjà so wowli konnguɗi moƴƴi, giggol ɓe hetto. Ɗin mun ɗum, o heɓay baraji, ko sadaka. Ko ɗum Nulaaɗo sallam maaki. Haray hannde so watani mi alaa addude daliluji ɗi moƴƴa. Kono haray goɗɗi goo en addino daliluji mun ɗin. No jeeya e mum kadi, si gorko on noddi mo ka mbaldi yo jaɓu. Sina hara ko excuse woodi, ɗum ɗo kadi en anndi. Actually, no jeeya ko ɗum goɗɗo jommbindiranta. Aayeeje Qur'an ɗen ko ɗum ko yimɓe jommbindiri. Ko ɗum kadi hadisiji ɗe wii. Ko ɗum kadi common sense, hakkille dictate. Ko ɗum yimɓe jommbindiranta. Sina haray nafoore alaa. Donc, si tawi on tigi no nawni, ɗum no annda. Si mo jogii émotion ji, ɗum no annda. Kono si tawi on tigi salike, wallahi lannande piiji ko no woole, no yurmita yimɓe ɓe wuura ngurndan, ɗum na wiyete life. Jooni noon ko boni kon, ɓay tun onon ɗo Allah holondiri on, on hasbidoyte kadi ñande darngal. Yen faamu, min ɓey ngonɗo ko ɗo mi waɗanta, kanko mi waɗata, kanko waɗantanmi, kanko waɗatanmi. Men ɗo ɗi Allah hasbiray men. Parce que enen koye julɓe. Haray, yon tigi faamu ɗum ɗo, o anndita ɗum ɗo. Donc, si tawi o noddii mo, yo o jaɓu. Hi? No jeeya e mum kadi, yo anndu, yo suttu moosugol. Harna hino dummini tun. Ka golle, ndi leydi ɗo, ko yaawɗa fottude goɗɗo haray ni, hay, o moosi. Ɗen nganndi rewɓe buy ko secrétaire, réceptionniste, maa ko nurse ɓe. Ko fii on tun ɓe waawi moosude haa moƴƴa. Maa si event no woodi, paari, maa si ɓe ƴettaama cheerleading. Ko fii on tun ton ɓe hollay ko ɓe debbo, ko ɓe anndira on, moodi maɓɓe kañum ɓe wala ko ɓe piwori. What's up? Ko ɗum haray no yurmi quoi. It's just sad. Mi ronko annde o double standard ɗon, hakkille junitaare ɗon. Hannde anndi système on waɗi en, enen wonɓe Occident, Western ɓen, tentini yaafe aray no gasa, mi waɗi général, kono Amérique ɗo, kam mi won ɗo. Ko duwanɗe waɗande nene men e baabi men kon, e ko gorko on duwano waɗande ɓeyngu makko, debbo on duwano waɗande moodi mum. Jooni en accitino o gouvernement on ɓe ka yaasi jooni ɗen. Ɗum ɗon ɗen hooli. Miɗo hooli patron an ko mi moosan mo. Miɗo hooli ko min mo sir, thank you. Miɗo hooli ɗum ɗon, miɗo jaɓi ɗum ɗon. Ɓay tun mi jannama ɗum ɗon, o yoɓay lan. Kono nenan e baaben an, no, mina ko right ji an ɗin. Moodi an mina, no, ko right ji an ɗin. Miijite, est-ce que hakkille no jaɓi ɗum ɗo? Wallahi, enen wonɓe Occident ɓe, wallahi, rewɓe golloya ɓen, Si ɓe teddinirno moodi maɓɓe, no ɓe teddinirno patron on ka yaasi, haray everything is fine. It's just a fact, miɗo anndi. Ko ɗo wonɗen. En ara e fii worɓe ɓen koy, kono rewɓe ɓen kadi ɗo tun. Si ɓe, no ɓe respectirayno code golle maɓɓe ɗen, tenueji ɗi ɓe inna ɓe watto ɗin, e no ɓe yarata non, e saay o e poncina to, si ɗum waɗanoma kasu, wallahi, problème wattano. Kono hannde en ƴettino fof, en déléguino ka yaasi. Ka nder suudu mo wondi ɗen ko compétition, e haasida, e gañanandi. Donc, wiɗen yo eto konnguɗi moƴƴi e moosugol. So o moosani moodi makko, giggol no ɓeydaade, ko sadaka kadi. Ko Nelaaɗo maaki ɗo, nganndi hadis o, en janngino ɗi hadis ɗo. Haray ko sadaka, o heɓi baraaji, tawi kadi giggol ngol kadi ɓoyɗan, hi? Giggol ngol honɗum? Ngol ɓeydoto hakkunde makko e moodi makko. Ko moodi makko dumminnoowo, ko seytinnoowo. Haray nani wiɗen ɗo ko contagious. Ko seeɗa seeɗa raaɓirta gorko on, ko dumminno on iwa. Kono wiɗen hannde, si ko secrétaire mo waawi waɗde ɗum ɗon, réceptionniste mo waawi ɗum ɗon, si ko nurse yo mo waawi waɗde ɗum ɗon. Hi? Si ko paari ma wedding, si ko ƴettugol picture ma selfie, hiɓe waawi ɗum ɗon. Waawi moosugol. Kono moodi bon on ɗon anta ɗin moosaaji ɗon. It's sad, no yurmi. Haray holli ko duwanɗa waɗde ɗo kon, a ƴetti a naɓi waɗi ɗo kon. Ayi neɗɗo, one way or the other, wooda, ma mi wooda mo mi nanani, ko yo Allah walla mi nanana mo mi duwa nanande on. Ma wooda mo mi moosani, ko yo Allah walla mi moosana mo mi duwa moosande on. Yo Allah wallan hara ko ɗon mi waɗi. Kono ma mi waɗa. Si mi waɗa kam mi duwa waɗde ɗon, haka mi duwa ka waɗde toon mi waɗoyta. Hara yo Allah dandu en tawa hara ko ɗum jamanu waɗde, inchallah. No jeeya e mum, yo eto ko wiɗen kon, toujours o gomɗina, o annda, o hoolo. Mariage ko compromise. Ko ma o cippitano sariyaaji goo. Ko an e patron ma inta right, right ji an ɗi mi hettay ɗi. Kanka jonte right makko. No, ka dewgal na aaden e janano. Contrat signaɗo aaden e janano. Ka dewgal ko aɗa dalno, ko mawaddatan giggol. Mo yiɗɗa, a accana mo piiji goo. A muññanta mo piiji goo. Hi, giggol. Wa rahmatan, yurmende. Mo yurmeteɗa kadi, a accana mo piiji goo. Watta piiji meccuɗi, accana mo, yurmeɗa mo. Mo yiɗuɗa, a watta piiji mettuɗi, muññoɗa ɓayɗa yiɗi mo. Mo yurmeteɗa, a watta piiji meccuɗi, muññoɗa. Donc, haray ko wiyetee compromise, a cippitanto piiji goo. Na an ko ma hetta haqqeji ma ɗin haa ɗi timma. Haray ɗum na dewgal non, yo jama on faamu ɗon. Yo ɓe wallin ɗum to. Ɗum ɗon haray ko an e étranger jo. Haray ko hakkunde an e patron ma a golle. Golla 12 hours, o yoɓe ko haalduɗon kon. Si o waɗaano ɗon suunoɗa o ma o suuno ma, ma o yaltini. That's it. Ɗum ɗon na ka dewgal. Ka dewgal na ɗon i daso wokɗa o. Faamen ɗum moƴƴa. Ka dewgal ko base on moƴƴere. Allah daali ko wa ashiruhunna bil ma'rufi. Kono anndira no moƴƴi non. Hi, ko mawaddatan giggol wa rahmatan e yurme. Si nama giggol, na balance wona waɗede. Na calculatrice wona e poncirede. Ɗum ɗo e ɗum ɗo. Na ɗum. Ɗin ɗon hara ɗi yalti nder ton. Ko ɗum no woodi jooma gannde ɓe no waɗa du'a goo. Ɓe inna, "Allahumma hasibna bil ihsani wala bil mizani." Allah men torike ma. Nde ɗa hasbor men, yo taw ko moƴƴere hasbirta men, na balance on. Parce que ko balance on, moƴƴu ngootum, bonu ngootum. Ɗum ɗo enen ko dewgal na non. Ko yo anndi ko mantoɗa compromise, cippitano haqqeji maɓɓe goo, fii yo moƴƴu. Yo anndu kadi, ko step by step. Mi wawata hettude droit ji an ɗi fof e ɓeyngu an nde wootere. It's not gonna work. Hay si ɓeyngu an ko kanko ɓuri moƴƴude, ɓuri teddude, wawata wonde. Mi hetta ɗi fof nde wootere. Donc, no jeeya mum wiɗen compromise. Yo o jaɓu ɗum ɗon, hara o cippitoto piiji goo e sa'eji goo. Wallahi, moƴƴere kadi bonata. Nde bonata ka aduna ɗo, a walto ɗanɗa sa waɗi nde. Na ka lahara kan. Ɗum kadi, ɓiɓɓe ɓe yi'ay nafoore mum, an tigi a yi'ay nafoore mum. Hara yo yimɓe faamu, ɓe sutta, ɓe annda ɗum ɗon. No jeeya mum kadi yo anndu, dewgal, ɗe fala sonna ɓe anndu dewgal. Okkugol no toon, jonnugol no toon, na ya hendo tun. Sifa ko jana ɗen kon, my right, haqqeji an ɗin tun. Min mi hettali haqqeji an ɗin. An kay non ko dorade responsibility. Ɓe nayi, there is no privilege without a responsibility. A heɓata privilege, goɗɗo wiyatake ɓeyngu, si wonana on ko ngol konngol ɓeyngu ɗon, ngol jokki goɗɗum. Goɗɗo wiyatake moodi, si wonaa on konngol mari responsabilité. Sa wiyama imamu, ɗa habbitoɗa goɗɗum. Sa wiyama président, ɗa habbitoɗa goɗɗum. Ko noon kadi sa wiyama ɓeyngu, no woodi ko habbitoroɗa ka dewgal ma, tele ma moodi ma. Société on no habbiti, ko duwaɗa waɗande moodi ma. Yimɓe ma ɓen no habbiti, kanko gorko omo habbiti. Donc, haray na addu tun, ko ya hendo tun. Donc, ɗen tori jama on, yo ɓe watta yila, yo ɓe anndu, na hettugol tun, jonnugol no ton. Ko two way street. Yo jama on faamna. Na one way. Na my way, my way or the highway. Na ɗum. It's wrong. Ko a jonnay, hendoɗa. Sa a jonni wonde sa landaki aray. Ko non Allah waɗi. Sa a woni jonnowo haqqe, jonto yimɓe haqqe, wallahi ka nder ɓerɗe, hay bewɓe haray no iriti ɗum. Donc, Inchallah, haray no jeyaa mum kadi on tigi évita felugol complain ji tun. So no ŋerma, no fela tun. Ɗum ɗo, ɗum ɗo no manki, ɗum ɗo, ɗum ɗo ko ni, an a anndaa ɗum ɗo, mi haɗino ma, mi ronki. Subhanallah. A sikka on tigi ko e camp militaire woni. Hi? Ɗum gasirta non ka dewgal. Bien sûr, worɓe bonna e moƴƴa, no woodi worɓe wonɓe bonde moƴƴa, it's a fact. Min ko mi gorko, miɗa anndi mistake ji buy. Kono wallahi, si ŋerme ɗen ɗuuɗi, haray lanni, ko mi yaltu. Ma mi fanka, ma mi mara ɗon. Ɗum le waɗa e backfire. Ŋerme sowno sowno hay ɓiɓɓe maɓɓe nafata. Hara ko ɓiɗɗo ma, sa woni e ŋermegol mo sowno sowno, a yay pay ko déjà koye suuɗo koye taypa piiji goo. Ay enen PRM e wattana yiɗa. Wallahi piiji goo wonde a yenti yi'e ko fayɓe goo taypata ta isa no yurmi. Ko ma annda honno wowlita. Wonde e compliment na ya mantu. Wonde fanka, wonde ŋerma ko hawri. That's it. Kono ñande o yiɗa bombar tun ŋerme complain ji tun. Ɗum ɗon ndu suɗɗo haray woni kaso. Ko Allah wino ko ɓutti e neweende wonanino ka suudu. Ko sakina ɓuuɓe. Hi? Ko Allah no inni neɗɗo no heɓa ɓuuɓe ɓe nde nokkuyel tati. Ka suudu makko. Ko Allah waɗi, "Ja'ala lakum min buyutikum sakanan." Hoɗir ɗum ɓuttu ɓernde. E on kadi ka ɓeyngu makko. Hi? "Li taskunu ilayha." Fii yo heɓ ɓuttu ɓernde ka ɓeyngu mum. Sano o ŋerme woni tun hara e aya Qur'an ngol lalɗo. Hi? No jeeya mum honɗum janta ko innde Allah. Kono enen ɗo hannde, subhanallah. No kasa yimɓe ko heddori, ko so ɓe ƴoƴi, ɓe jantike innde Allah. Ɓay cuuɗi ɗin kam ɓe ittu ɓernde alaa ton. Ko imma ko luwaasi biil yoɓeteeɗo, ma ko moogeeji yoɓeteeɗo. Tawti sonnaajo naagin wife, ŋermoowo tun, haray no yurmi, yo Allah yurmi en, inchallah. Donc, on tigi woɗɗito ŋerme ɗuuɗuɗe. No jeeya mum kadi yo anndu, alaa gorko, alaa moodibbo timmuɗo sinaa Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam. Alaa moodibbo timmuɗo sinaa Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam. Umar bun Khattab, ɗen anndi ɓeyngu makko wulitono. Wulitino fii makko. Ali bun Abi Talib, jombuɗo jiwo Nelaaɗo on. En addi on isa ɗo. Si ɓen ɗon timmaali, na o gorko ngu jamaanu ɗo timmata. O gorko ngu jamaanu ɗo ko tawata matérialistique ɗuuɗi, yimɓe anndaa diina kam ɓe majjaama. Hino influence ji ɗuuɗi, culture ji ɗuuɗɗi. Ka East, ɓeyna debbo ko ya luubi ko mo sifa mum. Ka West, ɓeyna ko debbo on hikko yeeso. Confusion ɗuuɗi. Hi? Tawi noon miileeji ɗuuɗi. Haɓɓitoɗaa heɓay gorko timmuɗo. No, wata on. Na malaikaajo jombu ma. Kono wallahi so o wallidiri, sa waltike mo o moƴƴay. No way kun kaasi um ɗo, la jogiiɗo kaasi um. Ko limon woni ga, fof no yarde jus welɗo, woni ko Vimto, woni Coca-Cola. Min kadi, hi? Au lieu ko min ko limon mi wulito, hay goɗɗo jonta lan kaasi um, hay yetta soɓɓe nginda, "Eh, ko limon heɓuɗaa? A waccum jonde jus ma on." Rewɓe ɓen ko wulito e moodi maɓɓe on, hay debbo goto inta, "Eh, ndaara bandira a tampi." Jooni se ar ɗa moodi an jombe, hay debbo goto wolta ɗum. A wirta ɗum hoore ma on. Ko duwano sa heɓi ka limon woni, fof no yarde inna juice mum on no weli, waɗu sukkar. Sa waɗi sukkar, min tun a heɓay façon juice goo, welɗo kadi. Sa jonni gore ma ɓe ari ɓe ni, "Eh, ko juice ma ɗo ɓuri welde." Goɗɗo a wonay creative an kadi, a wonay smart, arna complain tun. Donc, yo anndu a wata gorko timmuɗo, hi, ko Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam tun woni gorko timmuɗo. No jeeya e mum kadi, inchallah, no gasa time mum muutike, yo debbo on watta yila e honɗum e du'aaji makko ɗin. Du'agol, ko Allah fewnta ɓerɗe yimɓe. A anndaa o gorko mo jooɗi dara kono miiji. Min o wonɗo ɗon anndaa kono mayo, anndaa kono miiji. Ɓay tun ko Allah fewnata, toroɗen Allah. No torotoɗaa yo Allah okku Allah oto moƴƴo non, toro yo Allah okku o moodi maɗa, yo Allah fewnu mo, yo Allah moƴƴi mo, yo Allah waɗi yurmeteeɗo ma, yo Allah waɗi yiɗɗo ma. Fay e ma ɓen men. Sonnaajo yo toro ɗin. Mawɓe on tigi e men. Toro ko Allah jogii, ko Allah yilta ɓerɗen. Ta yimɓe wetten ɗo. Hi? Yen anndu kadi, no jeyaa wonde dewle goo haray seytaane toon, mbilayaagal ne toon, ñande ne toon. Mi wowlira noon no fii ɗum ɗo janngo. Yo woɓɓe yaha hoolo ina karama ko walle lan. Imaamu du'ane lan na ɗum. Kono ko réalité hino woodi. Woɓɓe no monani ma tun an debbo on. Ɓay piiji ma ɗi no marsude. No gasa ɓe jooɗi nokku goo ɓe gergo ma. Kono ta hulu ɗum. Janngu tun du'aaji ma ɗin, qul huwallahu, qul a'udhu bi rabbil falaq, qul a'udhu bin nas, walda Allah lanni. Kono wonde, no gasa mbilayaagal no toon. Inchallah, ɗum ɗon en yewta e ñande goo, kono mi yiɗaa yimɓe dolnori ɗo moƴƴa. Kono réalité on no woodi, woɓɓe no woodi, ɓen kamɓe wonkiiji maɓɓe ɗin ko soɓude tun, ɓe yiɗaa yiide goɗɗo no marsini. Ko boni kon non ko mo ɓe anndi. Ko ɓuri on haray ko annduɓe watta ɗum. Donc, ɗum waɗi on tigi yo dolnor du'aaji ɗin. Si min ni du'aaji kadi, na hunjagol Baqara fof mi faandi. Na anndi buy e min hunjaaki ɗum. Kono yo taw qul a'udhu bi rabbil falaq, qul a'udhu bi rabbin nas, qul huwallahu, ayatul kursi, julɗo no hunji ɗiɗo. Yo anndi tigi ɗo wonde. E du'a so fini, e so immi, o wora kadi ka pulal, o toro Allah. Allah mi torike ma woɗɗintin men seytaane, woɗɗintin men ñande, woɗɗintin men añanɓe. Ɗiɗo toro Allah subhanahu wa ta'ala, ɗiɗo fof ko occupy ma non ko nafe. E di ukogol e piiji gossip, ko ndaarata ko nafata ala. Hara ko wadda ɗo yimɓe ndaara wano ɗi Peseji Nigérien ɓe. Nigérien ɓe wona julɓe, astahfirullah, ko Nigérien ɓe wona julɓe. Peseji yano toon, karamo ko yagal no toon. Janfondiro, hakkunde gorko e debbo no toon. Hi? Fororji no toon. Ala ko ala toon, yimɓe ndaara ɗum, fayi maɓɓe ndaara ɗum. No yurmi. Hara no acci piiji, duwanoɗo ɗe. Yon tigi, du'aji makko ɗin. No jeeya mum kadi, yo waw wolugol, wolangol mo woni makko konngol ɗi love. Hara ko mosangol toon, hino labba. No kasa yimɓe sikka mi filitike, mi filitaki. Yo wawlu wigol, "I love you," taw amu ɗum, taw hersu ɗum. Yo waw mowlugol mo, inchallah. Ɗiɗo foɗen, actually, mi addala e, lan du'a on addande hadisi ɗi. Ɗum no windi, na mi woni wolde. Ko yumma Aisha en waɗi. Yumma Aisha ñande go sallallahu alaihi wasallam mi fillo, haray hande mi falano ko addugol du'a. Mi falano ko addugol yani hadisi je. Kono inchallah no gasa wata woɓɓe go yalto ɗo, ɓay ko min mi yiɗi wadde ɗi bayanaji. Woɓɓe yalta inne, "Hi, nani o karamo ko jo wolta." Ok. Yumma Aisha. Ñande go tawi nena sallallahu alaihi wasallam no seytini. Kono ɓe waɗi. Ɓe ƴetti conci maɓɓe tiggare ɓurde labede, ɓurde fottude ni. Ɓe waɗi e mayre parfum ha moƴƴi. Ɗum ɗo ko windi ka defte selluɗe kadi. Hara no faamire enen dina men an. Déjà, ko ne Allah tigi yeeti sonnaɓe nelaɗo ɓen, yo ɓe yeeto en ko honno ɓe wondirno ɓe maɓɓe. Ko Allah daali e Qur'an, "Wazkurna ma yutla fi buyutikunna min ayati llahi wal hikma." Jante onon ɓe ngure nelaɗo ɓen, fille aya Qur'ana ko woni ko, wona jangede ka cuuɗi mon go'o. Fillo ɗon, hikma woni yani jikku nelaɗo, ko onon nelaɗo wondirno e mon ka suudu. On andi Qur'an on suuɗali hay fuyi, hadis suuɗali hay fuyi. Donc yumma Aisha, ɓe yetti ɓe waɗi parfum ha moƴƴi. Ɓe ari ɓe jooɗi, ɓe takko nelaɗo, ɓe mowli nelaɗo. Nelaɗo inni, "Ah, Aisha, ko on waɗi?" Ɓe maaki, tawi on ɗum, tawi nden ñande ko ñalande nawlirawo maɓɓe. Kono on inni o ki yumma Aisha. Ni yumma Aisha maaki, "Zalika fadlullahi yutihi man yasha." Ɗum ɗo ko ɓuro Allah. Donc, yumma Aisha, ko ɓen non ɓuri fillade hadis, hette moƴƴa. Ko Abi Hurayra ɓuri fillade hadis, hikki ɗo yumma Aisha. Si ɓe ɗo waɗi ɗi kiiti, debbo ko ɗum andira. Debbo ko andira ko worgo haalaji ɗatuɗi, watto conci labaɗi, wowla, mowla, jeeja, ko ɗum ɓe andira. Actually, mo wanna ɗum modi makko, mo waɗande ɗum bandiji ɗin kayasi. One way or the other. Aray, ɗum ɗo, kono inchallah hande, mi aro e ñande ko mi adda dalilji, kono ko yetta ko ɗum tun kala ko mi wol ɗo, mo ɓe no wawi landitade. No wawi vérifier kadi, inchallah, haray, on tigi wori ta beleɗe, par ce que Allah nangoya, Allah nangoya, hi? Haray na ɗum nafaali kadi, ko faalɗen ko fi yimɓe goltir. Donc, yo debbo, yo wolu konngol ɗin. Ta satta mo wigo, "I love you." Mi wata jembi ka kono sonnaje ɓe. Wallahi, si sonnaɓe ɓe joƴƴini worɓe no e bobo win janin. Ani bobo win janin, har ɗa wawi ɗum ɗaynirde bombo mentire. Sa ƴetti ɗo goɗɗum, a komini, a woli, "I love you," a mowli se ɗum. Hay si ko général o. Hara mo jogui 20 star, no gasara ɗum ala, ka ami. So, mi nami minterjo. Si debbo o mowli mo seeɗa tun, o cippitoto, wallahi. Gorko fof gorko. Donc, si gorko, debbo o ronki ɗum ɗo, haray dey something wrong. Miɗo anndi noon worɓe goyno, "Ono on annda moodi am?" Miɗo anndi moodi mo o gorko. Anndi mo pese. No hay ko worɓe nginta, "An annda debbo?" Miɗo anndi pese. Rewɓe ɓen ko rewɓe, worɓe ɓen ko worɓe, nothing gonna change. Ko noon Allah, ko ɗum Allah waɗiri. Ko slight of difference, wonde ko enen tigi, ko effort mo mi woni waɗande toon, ka toon, ko woni mi ala wadde ka suudan. That's the only difference. Time ji ko woni spende to ko, e energy on, woni mi ala wadde ɗum ɗo. It's simple as that. Mi ala anniye moƴƴo. Mi ala e wakkilare. Ko seeɗa ɓe ni heɓata anniye moƴƴo. Ɓe spenda energy, ɓe spenda time, wallahi ɓe ronka ɓe de. Allah toñata. Yer ko wakkilɗa o, Allah wallay. Wallahi. Ɗum ko ko on tigi anndi. Donc, worgo konnguɗi giggol. No jeeya e mum kadi, yo debbo on anndu ɓanndu makko ndun, hi? Mowlugol gorko on. Mema, mowla ɓanndu makko ndun, ɓatta ko gorko on, ɗum no ɓeyda giggol hakkunde maɓɓe. Kono so tawi ko aroɓe soode, so ko a gollowo ka store, ko a, hi? Ko a sales person, ko so ɓe ari ɗo woola ɗo, wolna client ji on, moosa, woola, ɓattanamo ko ɗum, aray, subhanallah, no yurmi. E son. Ma patient ji ma on ɗo wawi yurminde, holla yurmede, ɓay ko a nurse jo mema. It's wrong at all. Mi yiyata on ɗo ko laaɓodire. Ma ko a front desk wonɗa. Ɗin ɗo fof ɗe wawi wadde ɗi. Gorko wawata mowlde, wowla ɗatuɗi jeeja. Subhanallah. Yo Allah yurmin en musidɓe tedduɓe. Ɗum ɗo haray ko wrong, ko faljere. No jeeya e mum, so tawi ɓe hawti shift golle, ma debbo ngala golle ɗe. Si feere no woodi, kono ko sino feere o ɗum kay ko yewtugol. Piiji golle am wona ɗo, min mi ala droit hokkita ko hakkunde are e ɓe mum. Ko onon yewta toon haalda, waɗa ce que je dis, waɗa compromise. Ko suggestion en idea wonen adde. Mo be, ko gollantanmi kon, ɗum ɗo na one pill, na one size fits all, na ɗum. Faamen dewgal na non. Mo be e no Allah waɗiri ɗum, mo be e ko yiɗi, mo be e o gaynta, mo be e émotion ji mum. Ko wonde wonande ko fii mi yewtu hakkunde maɓɓe toon. Communication, ɓe yewtu. No jeeya e mum, so tawi feere no woodi, hara ɓe fof ɓe artida e ka suudu nde wotere ma, si ko tentini, si ko debbo on atto artude. Si naara emergency no woodi, Tawɗano fii habba ko gorko on jaɓɓomo. Ɗum wallay nafay. Na taw hara ko, si ko hôtesse ka airplane mo anno jaɓɓora client ɓe. Ma ko o ciyoloyde mo anni ɗum ɗon. Ma ka ɗum o golta ɗon. Kono moodi makko kañum o wawata. That's wrong. Ɗum ko faljere noon. Aray, yo joman accun ɗo, inchallah. No jeeya mo kadi, yo debbo o waɗu ko hakkille makko. Kala kun o waɗi ka suudu moƴƴere, kun o waɗani moodi makko, kun o waɗani ɓiɗɗo makko, yo anndu ko baraji Allah woni mo windan. Yo waɗ ɗum ko hakkille makko. No immorto o yaha o juula, pellet en ɗo fof kala yawɗo juuli, wallahi ko baraji tan ini. Kala wonɗo ñaamaale, idde mbimi hakkille hoore ko baraji. Ɗum ɗo kadi yo debbo waɗ ɗum ko hakkille makko, ko baraji. Ko Allah yewti ɗum, ko hadisiji ɗi yewti ɗum, ko ɗum sahabaɓe kadi yewti en, ko baraji, ko ɗum yimɓe falji. A waɗa ko hakkille ma ko baraji. Sa mosani moodi ma ko baraji, sa walimo ko baraji, sa itti mo lokko ko mbaldi ko baraji, sa defanima ko baraji, ko baraji haray ko Allah on ma windande ɗum ɗo, malaika ɓe no windande ma. Hay ɗum ɗo, on andi toujours no woni long term e short term. Short term ko gorko on yiɗima. Ɗum duuɓi 10, duuɓi 20, duuɓi 30, yeru ko wuurɗo o, duuɓi 40. Yeru ko wuurduɗo o, duuɓi 60. He, kono ɗum hande, on legacy ɗo ngaccino. No metti fi kayata couple ɓe, no min jombidirino duuɓi 50. Enen ko sad part, woɓɓe jombidira ɓe heɓa duuɓi, ɓe heɓa ɓiɓɓe nayo ɓe serta. Ɓe heɓa ɓiɓɓe jeeɗiɗo ɓe serta. Subhanallah, min no miɗo andi. Ay goɗɗo duuɓi ɓiɓɓe jeeɗiɗo, mo faala moodi. Ɗo yurmi, moodi makko maaya. Ma gorko ma, yi'a debbo, mo faala moodi, mo faalna ɓiɗɗo makko joomum moodi. Subhanallah. Hara oya maaya, o yilma. There is something wrong. En laaɓondira, ɓay ko diina. Donc, yo debbo waɗu ko hakkille mum. Kala ko o waɗi ka suudu, koye pay koye fiddugoy. So ne'i koy, alhamdulillah, si ko waɗama barke koye danke mo, koye danke mo, ɓurti moƴƴude. Si ko waɗali ɗum ko baraji Allah windani mo perdi Allah. Moodi makko, so dankitike mo, fawtike mo, wakkilke ko baraji. Si min ni fawtakol mo yani o waɗi haqqiji makko, ɗi ɓurmi fandi. Donc, yo andu so tegike ɓiɗɗo, o jibini mo ndin Musa en ɗo fof, Allah ndaare ko Allah yewti Qur'ana. Ara en fof ɗo gandi ayaji Qur'an ten, Suratul Isra, Suratul Ahqaf, suratuji, suratu en wata lintude inchallah ko Allah yewti. Allah ko yewta fi nenejo tampere nene mum e baraji mum ɗin. En faala yo rewɓe, no ɓe andiri so ɓe hoori noon ko baraji. So ɓe juuli ko baraji ka suudu, yo ɓe andu ko baraji ara e Allah, yo ɓe waɗ ɗum ko hakkille maɓɓe. Inchallah mi sikkitama on juuti, haray mi ƴettay ɗo ɗiɗi, mi daro ɗo. No jeeya e mum kadi, yo debbo on, yo andu ko woni tuma woni right time fi landagol piiji ma fu wulita ko. Neɗɗo fof neɗɗo wona defensive. Piiji goo no waade si mi waɗi tum ɓe ngon confronti lan, mi sonka e ɗon, mi wona defensive. Kono so acci ha woni convenient o wolani lan, ko mi mawnintini wo mi cippintino e hoore am. So acci no gasa o ɓannani lan, hara ko mi yetta sojo, o ɓannani lan mi ñaami ha mi haari, o wanni lan ndiyam, o mowli hoore nden, o jooɗi e kawre koyɗe am, o woli ko wolɗo o minna o gonga. Ko hay si ko ɗan minna ko gonga, ko non woniri. Fewndo on tuma. Kono si lan iwti golle, lan ronki ma lan moni. O woli ɗon, si mi boskali mo, haray ko yettude Allah. Hay ko fi kala ko oxydant moni, haray o yetti Allah. Si o yahaali ka dentiste. Donc, mo beyo suɓu right time. Ko ɗum woni julɗo. Ko ɗum kadi Allah yamiren, ko ɗum Nelaɗo yamiren. A suɓay ko honde tuma wolta e ko honde wolirta. Ɗen gandi ɗum, ɗen mari seedeji aji Qur'an e hadisi. Hi? Haray ko on tigi suɓu ko on tuma wolata piiji ko tawata ko négatif. Yani ko tawata, sina ɗum neɗɗo fof ko waɗay, o wonay défensif. Si a dampilan ɗo ma, si a bonnila, si min ndaari, mi yenni tun, ayna e tewi, kisan. Kono si min no, a faami ken no en, accene yalan fi Allah. Ka, enen fof kono wowɗe. Ko neɗɗo wayi noon, naturally. Ande en anda neɗɗo na malaikajo. En jaɓay réalité on. Donc, yo sonnaɓe, yo ɓe suɓu ko honto ɓe wolta piiji ɗin. No jeeya e mum taw sonku, taw yennu. Kono wiɗen en yi sonnaɓe fermoɗe baafa ɓe. En yi sonnaɓe sonkoɓe yenna yeeso pay ko ma, si pay ko ala toon. Ma ɓe seera on tigi tun. Ɓe na mema. He, mi haɗi ɓe ɗum. On tigi noon ko ɗo wuuri koy. Lan andi every second ko rewɓe njelo piyete ɗo. Goho, ɗiɗi, lan andi ko njelo. Ɓur, wona ɓe warede rewɓe ɓen fof haray ko spouse woni warde. Par ce que hara o yo muññinoke ha mo fanki ɗon tun fiwata o sokoye. Ñande goo o desida. Boum, o fetta. Ɗum ɗo goho goho a faggitike nambara. Ɗiɗi ko probléme, hara jarano. Ɗum ɗo no yurmi. En wattana yila piiji ɗin. Ɓay koye julɓe enen. Ko en tant que julɓe, en tant que dimo mum e wolande. Inchallah. Taw tigi townu hito gonɗa sonko Allah déjà, no inni, "Inna ankara al aswati la sawtul hamiri." Hara mi fondano addugol daliluji kono, yaafe haray, ɗe gandi, haray goɗɗo na woni sonkowo, na woni yo yennowo, na woni aybinowo. Ɗa, yo worɓe noon andu rewɓe kadi monoto. Ay ɗum noon is a fact. En hewta fika worɓe kañum kadi. Kono yonti contrôle mo. Si a tawi a wowlay ko metti, fanko. Wallahi a ninsata ko a wowlano ko metti. Ko ninsoyta ko, ko laawi tawi hunduko yaltini. Ɗo gandi si toli ɗin acci ɗiɗo hunde, a wawata natibde. Hay si ko tuure, wata o ñaamete ko on tigi ñaamuno. Si like o tuuti, o ñaamitatanno. Kono konngol. Si like o windino goɗɗum texte, ɗi kolli ɗo, si ɗi ñoƴƴi, lanni. Ko woni i wiiga, o hettitata, kono no mari. Ko noon kadi i konngol ɗo. Yo watta yila. Parce que sa yenni a ŋermi hay so moƴƴitinoyi ñande goo, wallahi, waɗa ɗum kesen o anita. Yimo on inni, "Wahris ala hifzil qulubi min al aza, fa ruju'uha ba'da tanafuri yas'ubu, innal quluba iza tanafara wudduha, kazzujajati ba'da kasriha la yus'abu." Wo watta yila hara barminal ɓerɗen. Ko waɗi ɓerɗen si a barmi, giggol ngol yalti, hara e artoyta, hay si giggol ngol artoyi, wono hay sa biini, kum biini ɗo a fusi, kum ha gayni, a ƴetti koolo, a kooli, andi kooli e goy. Kono haray o aali waka lawnu. O aali, haray watta yila. Donc, no jeeya e mum, inchallah, mi sikki time o muutike mi, nder 3 minutes mi daro. En gaynto. No jeeya e mum, yo debbo on anndu, o alaa haqqe ɓurɗo mawnude hoore makko, haa heɗi haqqe moodi makko. Na haqqe baami makko, na haqqe neene makko. Na noon ferma haqqe patron makko. Na noon ferma haqqe o libéralisme ko wuuruɗen ɗo hannde. Ko wiyetee ko man-made laws, sariyaaji ɗi bani Adama jooɗi winndi, tawa majority no waawi ɗi waɗde repeal, ma ko, ma on ɗum Senate, ma Congress, ma judge no waawi waɗde ɗi repeal. Haqqe moodi ma on ɓuri haqqe neene ma e haqqe baay ma. Inchallah, na min woli ko Nelaaɗo maaki. And it makes sense kadi, ko ɗum kadi feewi. En adda e daliluji men, ɗum ma an tigi ɗa duwa miijtaade. Ko haqqe moodi ma on atti, ko ɗum waɗi si neene ma e baay ma okku ma, ɓe inni min okki oɗo, ɓe jonni gorko on. An Allah no marana ma feere an debbo, nde gandi kon to Allah maran ma. Actually ko an sakkitorta moƴƴere nden ka aduna ɗo. Kala sonnaajo marɗo hakkille no andi, yeeku ngo tampita o, retirement o, à la retraite on kanko mari mo. Gorko on ko seeɗa ni, koye ala, na fii si mo wuuri e so maayi wonno wonde, ka ɓe wuuri ɗon. Si ɓe wuuri, ko debbo on sakkitorta. Ka English ɓe nayi, "He who loves the last, loves the most." Jalɗo sakkitoru non ko non ɓuri jalde. Ko debbo on heɓata tono. Ɗen anndiri non, inchallah, kono en hewtoya e telen ɗum ɗon kadi. Donc, yo anndu ala haqqe ɓurɗo mawnde. Si feƴƴi haqqe Allah on, e haqqe Nelaaɗo on, e di haqqe moodi makko. Na nen makko, na baay makko, filtoɗen. Min non, min wowlo on ɗo, mi filta ɗon. Hara nde la wola, mi watta lan kakili ton, na faale am. Lan anndi lan mari nene, nenan ko sonnaaɓe. Lan mari ɓiɗɗo jiwo, lan anndi lan mari banndiraaɓe jiwɓe. Ilan mari ɓeyngu, lan anndi ko moni wolta ko. Haray na beleeɗe ma tooñe ma bewre mo wolta ko tippude e aaje Qur'an e hadisiiji kadi, inchallah. No jeeya e mum, yo anndu ko moodi makko woni ko hoojo makko on. No kasa yimɓe nginna mi fillitike, en sarhoya en ɗo. Dalil on, ko qissa Annabi Yusuf. Ɗen anndi ɓay debbo on Zulaykha e fillayeeji ɗin, ɓeyni kono ngo wiyete. Actually, on qissa ɗon mo ka Bible exactly sifa no Qur'an on. Qissa Annabi Yusuf on e Bible on ko gootum ka Qur'an. Ɗen anndi ɓay o faalama Annabi Yusuf, Annabi Yusuf salike, dogi yalti. Hi? Kono ma Qur'an on wi non non. "Wa alfaya sayyidaha ladal bab." Ɓe fotti. Ɓay Annabi Yusuf dogi, yalti, debbo on jokkitimo, tum ɓe fotti e moodi makko ka damal. Allah wi, ɓe fotti e koohoojo makko on. Hannde si ko military wonɗa, nde ɗa innana hooreejo ma on, "Sir, yes sir." Ka golle, "Yes sir." Nde ɗa woola ɗum, ko moodi ma du annda woola ɗum ɗon. Ko on ɗon mérite ɗum ɓuri wonɓe goo. Of course, non na inni mo wano sir, wasi kam military man ɗo. Nanda ko inni baby, ɗum ɗon haalaaji foɗɗi. My love, an anndi my honey, mi annda culture on ma ka tawɗa no moƴƴi, ko no wolta. Kono ya anndu ko o ɗo mérite ɗiɗo fop taw, haray famin ɗo. Ko aya Qur'an mo janngi ɗo, ka suratu Yusuf. "Wa alfaya sayyidaha ladal bab." Inchallah, hara en dara ɗo en yaafoto. No ko sahara kan juuti en continue, inchallah, ɗe balɗe ɗo. Haray miɗo tori Allah subhanahu wa ta'ala, yo Allah dandan wolirgol ɗo beleɗe. Tori Allah subhanahu wa ta'ala, dandan wi'ugol moƴƴuɓe ɓaawo ɗo wi'i, na feere kan Nelaaɗo ma sahaba wi'i hara ɓe wola, yo Allah dandan ɗum. Mi tori Allah subhanahu wa ta'ala, yo taw enen min wonɗo e wolde on, onon mi hettaɓe taw ko fii Allah wonɗon hettorde, yo taw hara ko so tawi en hewri ga ko moƴƴi en gollitira en. Hara na ko ñammintinirinen goɗɗo, wona worɓe na ko ɓe ñammintinira, rewɓe na ko ɓe dumminora wonɗo e yewtide ɗo, inchallah. Ko en fof ko ndaari ko si moƴƴana en, si dewɗe moƴƴi, hara fof moƴƴi, wallahi sattendeji e ɓittendeji, ɗen tori Allah subhanahu wa ta'ala, moƴƴindin haɓɓe ɓen, sonnaaɓe e duuɓe gaccuɓe ɓen. Ɗen tori Allah subhanahu wa ta'ala, tawɓe setti, sertama ɓen, mo be hara ɓe wata yitude, mo be yo Allah koɗo ɗum ka moƴƴi wonunde moƴƴe. Ɗen tori Allah subhanahu wa ta'ala, si tawi ɓe jiiɗodino, yo Allah waɗu hara ɓe jokkondira e sabu ɓen fayɓe ɗon, ɓe ne'a ɓe no moƴƴiri fii kala ɓe serti. Ɗen tori Allah subhanahu wa ta'ala, yo Allah waɗu moƴƴinoɓe, yo Allah dandu waɗɓe lorroɓe, yo Allah waɗu ɓe yiɗuɓe yiɗindiranɓe, yo Allah waɗu yurmotoɓe yurmodiraɓe, yo Allah subhanahu wa ta'ala waɗu en newiɓe, newaniɓe ɓeynguureji men ɗen. Yo Allah subhanahu wa ta'ala waɗu en dankotoɓe, tottoɓe haqqeji ɓeynguure men ɗen. Ɗen tori Allah subhanahu wa ta'ala, yo Allah ɓuttinan en Aduna on fop, mo be men ka woniri. Ɗen tori Allah subhanahu, yo Allah halfin fiyakeji men ɗin, moƴƴuɓe, nunɗuɓe, yurmeteɓe. Ɗen tori Allah subhanahu wa ta'ala, si tawi no woodi ɓe Allah halfini en fiyakeji mum, yo Allah waɗ en moƴƴuɓe, yurmeteɓe ɓen ɓe halfina en fiyakuji men ɗin. Ɗum le ko ɓeygureji men ɗin, ko ɓe no watta ɗe landiteɗe. Ɗen tori Allah subhanahu wa ta'ala, yo Allah subhanahu wa ta'ala, waɗu barkiji e men, barkiji e maɓɓe men, barkiji e ɓeygure men fof. Ɗen tori Allah subhanahu wa ta'ala, maɓɓe men ɓe wuurɗe ɓen, toujours yo Allah junnu balɗe maɓɓe. Feƴƴinɓe yo Allah yaafo ɓe. Ɗen tori Allah subhanahu wa ta'ala, yo Allah okku en moƴƴere nden aduna, yo Allah okku en moƴƴere lahara. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.